Salli ala sayyidina, Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. Ko min Mouhamadou Ramadan Luggal woni ko hewti ka mojobere meɗen GMA, Gongore Mamon Association ɗo. E ko information mi jonna ɗo joni ko mi feƴƴinanta en ɗo ɗen urgent. Information fatunde. Ko paykum meɗen woni ko hawri e lajal hande bimbi ɗo ɗen e nder Brooklyn on. Ko kum paykum mi bugike ɗo ɗen photo makko on. Ko honno ɗum feƴƴiri, wo ko bimbi ɗo ɗen, jaka fellindiro waɗuno hella ka quartier, ka men woni ɗon takko building pitaɗa ɗen ka wiyete ɗon Franklin, Franklin e Carol. Ko ɗon jaka fellindiro molanango waɗuno ɗon e nder bimbi on, bimbi, e nder jemma bimbi on ɗo ɗen, hella bimbi. Subaka on ɗo ɗen, fellindiro molanango jaka wanno ɗon. Woyo, yimɓe ko yata 11 hawruno e kure, tato ɓe wo ko ɗon sur place ɓe woni ko ɓe heddi. Wo ɗum ka, wo ko e barugo no ɗon ɗen, ka takko police station tode no takko ɗon ɗen, Franklin e Carol. Ko ɗon kum paykum meɗen ɗo ɗen, waɗowo delivery rewɗo ka lawol ari. Ka lawol Nicaragua ari. Wonɗo ka building pitaɗa. Wo ko on ɗon yahi ɗon ɗen waɗugol delivery, o hawri ɗon ɗen e kural, ɗum ɗon woni sabu makko. Ko kum paykum woni ko mi addi ɗo photo muɗum, ko wiyeteɗo Amadou Diallo. Paykum kun ko Amadou Diallo wiyete. Ko building pitaɗa ɗen woni ko o woni. Musidɓe maɓɓe ko ɓe woni ɓen ka muɗum ko ɗon woni. Building 47 Makiba on. 16B, 47 Makiba, Makiba 16B floor on ko 16B woni ko ɓe woni. Ko kum paykum ɗo ɗen woni ko heddi e on masibo ɗon ɗen hande bimbi ɗo ɗen. Ko Amadou Diallo paykum kun wiyete. Baben paykum kun ko Ceerno Abdul, ko Ceerno Abdul Mangol woɓe wiyete. Ceerno Abdul Mangol woɓe wiyete. Wonnoɓe wo Gegedu e duuɓi feƴƴuɗi. Wo fendu ɗo noon ko Konakiri woni ko ɓe tabiti. Ɓen, ɓe maakiteɓe Ceerno Abdul Mangol. Ko kamɓe woni baben kum paykum ɗo ɗen. Haray ko ɗum ɗo ɗen ɓe jonnila yo mi feƴƴinan en ka mojobere meɗen GMA ɗo. Haray en yamodiri muññade yarlo fi makko, yo Allahu on fewnu en yaafo mo, yaafodamo e yaafaɓe, okkoramo aljannatul firdaus el a'la, yaafo en enen kadi so ƴettita en. Barki Allahumma aghfir lahu warhamhu wa afu anhu ya rabbal alamin. Barki ko wawi ko jogi, barki Allahumma rabbi salli ala sayyidina Muhammadin wa sallim. On yi ko ni aduna on. Kunɗo paykum kadi o ari ɗo ɗen, o seppi ɗo, o ari ɗo ɗen neɓale hay seeɗa. Tawi ko gaɗen kan kadi lajal makko ngal woni ko ƴettita. Haray ko ɗum ɗo, ko ɗum ɗo ɓe nuno yo mi feƴƴin min ni, yo mi feƴƴin ki sansi mi kontina ko mi woni ko wadde. Yo Allahu on fewnu en yaafo mo. Haray mi muññini musidal gongore ngal fof fi makko. Paykum kun ko Amadou Diallo wiyete, ben makko ko Ceerno Abdul Mangol woni ko ɓe maakete. Haray fendu ɗo ni ko Konakiri woni ko ben makko en tabiti. Haray ko ɗum ko siɓɓe, paykum kun ko siɗɗo ɓeya, ko siɗɗo Alpha Yaya. Alpha Yaya, o mo mi wondi e muɗum Brooklyn ton ɗen, ko siɓɓe makko tigi.